Ko ñande goo nafay nene. Nafay la. E ko noon. Ko mandi tano ma ɗum ko año. A jaɓi. Ene na baaba. Jooni noon, mi faala yo faamotir. Meɗen wonde e yurmande to, ɓe wullay to, mi wullay. On son wullaali, anndi tagaaɗo sino gonɗini fayda, kaka ɓernde duwa yaltintinde. O hula Allahu subhanahu wa ta'ala on kanko, o gayna o hamdino e ko nannditata e ɗum. Donc moƴƴere bani Adama fayda, ko kanko tu wawata etude ɗum, ko kanko tu wawata anndude. O nganndi. Waɗi ko mi wiima. Ƴettu, ñeɗu ndiyam ɗam, ñeɗu. Ñeɗu. Waɗi e ñeɗu. Ñeɗu. An tigi rigi anndi, si mi yalti ɗo bimbi. Min kono, golle ɗen ko golle. Ko foti kadi sa yehi golle, hara won 18 heures a arti. Mais onon golle mon ɗen, liw pire ha mir. Wonde mi annda no marɗo wa wonde. Wonde mi arta ɗo e 0 heure. Ça, c'est Mi arta o ɗo lardu kof. Ta ma mi wakkilo ka yalle si Allah chaque dimanche ko mi defo ma fi une semaine. Oh, min kadi ko haa maako ɗo o senngo makko. Mi yawtaako mi senngo. Aray, miɗo duwani o fof, miɗo duwani ma kadi. Oh. Inchallah, fii barke en. Oh. E koro ma moƴƴi ɗi. Amin. A yangana Abdoulaye, Allah sono ko yangana. Mi waddani ma, ɓe janngude ko, jannde ɓe. Juulugol ɗon, parce que kirtani. A fellintini, wonande min mi dimbaani. Ko ɗum mi yiɗo. Huunde moƴƴa non e ma. Annda ɗum a waɗa e parfum fii ta yimɓe ɓen anndu. Menen men gollirta parfum bureau, woni ko ɗon ko. Mi yaha, mi yiɗa jamma o ngara tawa ɗen dari ɗo. Moƴƴana on, ayo non quoi. Voilà. E tigi tigi on. Ke laaɓude. A faamude? A faamude. En welda haa hannde kadi. Allah a sefe. Haa hannde accu hakke feƴƴaali hakkunde men. Haa hannde ko boni feƴƴaali hakkunde men. Allah no sutti hay so tawi woni goɗɗo goo sutaaki. Kono kono mi wolanta ma. Ko ya dartu. Honɗum? Baba.